ko noon tigi yeboɓe Windagay TV onon kala on calminama e mbadi kuktidindi kadi min jetti on min jarni on onon rewintoɓe jewte meɗen fodde e jewte gonɗe ɗe ganduɗa nani toon to Windagay TV Allah jarama on jarama ko wona ɗum ko noon en gartat e sujet mo ganduɗa en mbaɗiɗo ɗum yontere nde to ɓennude hande en gartat hen nde wonnoon nde puɗɗorɗen nde en kaali ko gueɗe ɗiɗi woni debbo e gorko kamɓe ndesodirta kono saaha noon aɗa yiya ɗum e gorko kono saaha kadi aɗa yiya ɗum e debbo ɗum noon surodiroɓe ɗiɗo alay saago kañumenne mbatta hakkillaji mumen no fewi ganda ɓesguji ɗi kamɓe ndendi ɗum saabu hay goto anda naftortoɗo janggo saaha aɗa resa debbo taw aɗa yiiɗi ɗum aɗa horsini ɗum aɗa yiiɗi sukaɓe muɗum nde garɗa nde tawa ene jogui ɓiɗɗo taw ko ɓiɓɓe ɗiɗo ɓiɓɓe tato mbaɗa engagé wu wiide mbaɗa yiiɗi wurdude e ma kono sukaɓe ma ha joni ene mbawi arorde en jii ɗum ɗon manam yiiɗa ɗum fawa ɗum ni to fawa sukaɓe ɓeɗo ɓe gandanɗa hoore ma fawani toon ni sukaɓe muɗum ɗum nanɗo ha wayno leydi saaha noon debbo on ɗon so rokkama ɗum ene bewa holko saabi ene bewa gorko yiiɗima suɓimama e nder yimɓe andi an e hoorema aɗa jibini aɗa ɓesni kono jaabi wurdude ma jaabi kadi sukaɓe ma ɓeɗon gadda ɗumen e nder galle he wurde e mumen jogo no jogori sukaɓe mumen ni kono saaha debbo ene wasa moƴƴinde saaha debbo ene wasa fewnude saaha debbo ene jonni hen puydam ɗum ne waɗa holko saabi so tawi jomum ari ene wurdi e sukaɓe ɓe sa ari a fondata sukaɓe ɓe ƴettata ko sukaɓe ma ɓe pawaɓe dow sukaɓe joom galle ma ɓe tawɗa ɗon ɓe mbaɗaɓe néglisé manam ko poɗɗa waɗandeɓe ko a waɗanaɗuɓe pourtant de koye jawdi bammaɓe guurɗa sukaɓe maɓe hen ɓe guuri kamɓene ko hen ɓe poti wurde ma yi jaltuɗo mo nokkanaka bottari ma yi oye sodane taw oye sodanaka ma yi oye toppite taw oye toppitaka ɗum fotani wonde ay cuɓiɗoma e nder yimɓe yinma yiɗirma saabi Allah e nelal muɗum yinma yiiɗi ɓesgu ma addi ɓesgu ma oɗon gurda poɗɗa ko rendinde ɓesgu ma e ɓesgu muɗum ndendina ponda mbaɗa ɗum gotum kono won hen ene jejjita saaha puydam ene jolo no mbimi ni saaha wasde jogade hakkille kadi ene ara saaha kadi wasde miijade ene ara saabu annene oto yejjit no mbaɗa ɗon ni ñande wonde goɗɗo ne wawi wadde ɗon remplacé taw ko sukaɓe ma goni ɗon ɗum noon so tawi a waɗi sukaɓe jananɓe ko boni a waɗi ɗumen ko moƴƴi ko ɗum tan woni ko yoɓete e sukaɓe ma rendin fof ponda mbaɗa ko an jibini saaha jomum so tawi tottama ko foti tettede ko a watta hen no poɗɗa waɗirde ni so tawi no poɗɗa nihirde sukaɓe ma ni a nihirta no poɗɗa nihirde sukaɓe ɓeya jaaha ha gorko andana ɗum hoore muɗum jaaha ha gorko waɗa ɗum remarqué an o mo gaddumo ko sukaɓe ma ɓurɗa yidde sukaɓe ma ɓurɗa teddinde sukaɓe ma ɓurɗa holtinde sukaɓe ma ɓurɗa ñamminde ɓe gandanɗa hoore ma komin tagma arde ɗo hen a toppitaki ɗumen ɗum kadi koye puundam jeeya ay rewɓeɓe yo mbattu hakkillaji no fewi kala jiɗɗomo tampinima ha tenti noon jiɗɗomo jiɗilma e ɓesgu ma saabu eɗen saaɗi daña gorko mo ganduɗa ene yinma yiɗe ɓesgu ma daña gorko mo ganduɗa ene yinma yiɗe bande en daña gorko mo ganduɗa ene yinma yiɗe sehilaɓe ma ene saaɗi e gorko sa dañi gorko baɗo noon to andi ko gorko noble dañɗa aɗa foti nangude ha tiiɗe nangana ɗum sukaɓe mum wonɓe e nder galle nehana ɗumen no poɗɗa nihirde ni no nihirta sukaɓe ma nihina ɗumen noon ñammina jarna koltina kala ko moƴƴi ko faati e ɓesgu an debbo desaɗo e nder galle mbaɗa ɗum ha fodde ma nde timma kadi jinna ɗum sehilaɓe muɗum wonɓe e nder galle jinna ɗum jinna mum jinna ɗum kadi hoddiɓe muɗum kono won hen rewɓe ɓe gandanɗa hoorema kañumen ko fuyɓe no fewi mi arta e fannu goɗɗo tan saaha debbo gorko ne are ma wiye ene yinma ganda oɗo gorko ene yiɗimi annene aɗa yiiɗi oɗo gorko a yiiɗa gorko ɓoccitoma kono haalan ɗum gonga saabu so tawi a haalna ɗum gonga wasata gorko ɓoccitoyoma taw ko an waɗi ɗum neɗɗo so tawi arema ene yinma so tawi ko ɓiɗɗo goto joguiɗa so tawi ko ɗiɗo so tawi ko tato haalal ɗum gonga noon a ari a wi aɗa yiɗimi kono minnene wonto ndesanomi walla minnene mbaɗa jogui sukaɓe jomum andirma noon andira ɗum noon jaɓanma e ɗum ɗon yiɗma e ɗum ɗon janggo e jaam so sukaɓe gummima e galle yummumen walla gummima galle bamumen walla gummima banggue goɗɗo garema taw bettata joom galle ma kono ko ɓuuri hen heeɗo won hen cuuɗat mbiya mi meeɗa jibinde mi meeɗa dañde holko saabi par ce que a yiiɗa gorko ɓoccitoma
bira ko so tawi a wi a jibini tan wala a wi aɗa jogi sukaɓe gorko wiyata ko ene rosto on yaha ƴiwya goɗɗum ala ay jiɗɗo mo yiɗata yidduma e bande yidduma e sehlama yidduma e ɓesgu ma oton jaɓen haalande gorko ko gandanɗa hoore ma wona ɗum woni e meɗen janggo e jaam ene adda probléme kadi ene adda yaw holko saabi ene adda yaw janggo e jaam ɓiye yiɗa arde ma so ɓiye arema noon donc andu holko kalta mbiya o de ko miñam walla ko ɓi mawnam walla ko dendam walla ko ni walla ko na yimɓeɓe kangaka te aduna hande woni faadi yimɓe fof koddi yimɓe fof gondi haalan jomum ko woni gonko janggo e jaam gorko ma tina ɗum so tini ɗum noon hankkante yaw ari wonta dañi e ma confiance par ce que wiyata ko a haalnan ɗum gonga wiyata ko est ce que ni ɓiɗɗo mo dañɗa o est ce que ala no wayi ɗum tawi saabi aɗa suudu ɗum taw ko ɓiɗɗo ko labɗo ceer haydara tunwani e muɗum neɗɗo saɗa yiɗi ɗum haalan ɗum gonga sono yinma resma hen so yiɗama yo yah ƴeewa goɗɗo saabu neɗɗo kadi a wawa wurdude mum taw yiɗa sukaɓe ma wawa wonde woni debbo woni gorko enen ɗiɗo ɓe foof woni debbo o woni gorko moni kala yo artir hakkille muɗum nanguir ɓesgu oye ko ɓesgu ma minnen mi nanguira ɓesgu ma ngu ko ɓesgam gurden gurdam beldam saabu en ganda hay ɓiɗɗo goto en ganda naftortoɗo janggo min mbaɗa wawi naftorade ɓi joom gallam o ene wawi naftorade ɓiyam taw ko kañum woni e galle he kañum nehi ɗum en ji nanɗo hen ha wayno leydi ɗum no bandiraɓe gattatan hakkillaji men no fewi ha tenti rewɓe ɓe noon so gorko ne resma haala ɗum gonga ko gonga addoto ko gonga wattinto so wona ɗum yaw arat taw ko an waɗi ɗum no bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musidba wonno debbo mo hoore fonde Thily Boumy Diaby arantuno en émission meɗen fodde woni ɓe gandanɗa hoorema ko resodiroɓe ɗiɗo ene cuuɗodira saaha mbiya a ala ɓiɗɗo a jibinani taw ka ɓes aɗa jogui tato nayo jaaha ndesoya e banggue goɗɗo ɓiɓɓe ma gaare e ma mbiya wona an jibini ko miñiraɓe ma walla ko dende en hankkandi aɗa laya ko gasata janggo e jaam so tawi gorko tini ɗum confiance ummoɗon ɓe mbino so hoolare eggi hottata goppen hakkille no fewi Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo inchallah e yewtere wonde Thank you.